Inogase go do e halirde kas kas FM on waktu yoni ton to chokka surboti meri bokel modi julli kanyum e sirna be bilwili yonti janben yanje pular to karalagal to ko mikasal do e halirne musidmon adamba jem rokon joni gardidi kaburji di jagol gal men katina gatchalal holliti alarba hande sappo jeegom hesbe rababe o do mboros mako covid 19 hen tato gummi ko tagal leedi dum fu ummi ko e der ujinere temet tato chapane joye en jetato wadabe e losko Ousmane Sonko e wondibe modum moko wadi son o deposition mo yewi askan wi be jepti federate pour dirtinde ganda nyalawma hande o ha nyalawma je goddi se poje dibi madanno o tigidi ko be kali hande dum se pomo jompanno wadde alarba hande dum kadi men der leedi ndi be dirtini ha saha goddo tagal leedi men jaata dowla Mauritanie jokkondirede Moussa Samba Diallo to Mali men jaato Mali Angola kanyum e Centre Africa coftal bali e rubindo jaynde du dara jande arandir yala bo se boy tangare ne faccito bandirabti do ndiarama e ketugul modon cakal buri men jaje demgal pular do e halirde kaskas fm 95.9 jagogal men kafina ngaccal lal holliti alarba hande sappo njago ma hesbera babbe o do moros tato ngum mi ko cagal leedi sagal ndebe maddi losko e der ujunere temet tato e cappande njoyo e njetato sappo tato heddi be kibira fe ko rendo ngobe woni be ganda holko do be no be kibiri e dumen no gogoliti ko be kebi e do bulletin battindi do non ay gota hawrane e ledjal bangal o do moros na covid 19 di do waktu juno gasena be nodi ko ganda horma do ko benni no publication odon be kulite sappo tato wondunobe odon morosande o certi yen celi halabi cer hay goto wonane kalul ha sak jefte en charge der ganda horma de hopitaluji den gila moroso en rati leedi ni ganda didi lewru marsidan unyadi no gas en dañi chapane jarare jagom ujinel temetato en joyo ganda rababe der mabbe chapane jarane ujinel temetare sappo dido wondunobe certi yen celi umbro sosa bi mu ujunere temede jene ciapane jagom en jetato hawrube e ladjal bulletin o ganda holliti ande o nogasene woni e safare der wertangu leydi senegal bangi o do prosmo coronavirus jagongal men holliti nonga bangal to nyakko ngon en dani million pawdo temene ciapane jerere ujunere temene e nayo neddo nyakibe ndaka habde o do prosmo covid 19 irande hikande irande hika irade ujina didi nogase didi on on be don wadobe baccalauréat windi be tigrigi rande ujinaji nogase didi yettima temedere e capande joyi ujinere temede jena e nogase go dum no be kolliti e ustima par rapport e rawane ustima fodde ujinaji jeegom temedere capande jeedido e capande jena e jeedido dum no kolliti pourcentage o bangal do pour ngana wal mabon be public o kam yeje woni capande joyi piccel capande jeegom e jena do temedere e be non candidat libre e non woni individuel o ko sappo jeegom piccel capande jena e joyi onno bangal to academie di tigrigi won be kolliti jencudi won be non o tigrigi jeyabe woni candidature je pour wadobe o don bak he ko Dakar en jogi sappo joy ujinere temene chapane jagome tato kawla ko sappo go ujinere temene tato chapane nayo dido matam ujinaji tato temede jeedido sappo jene seju ujinaji nayo temede joy chapane jene e jeedido jurbel ujinaji jarato temede jeedido e go kedugo ujinere temede tato chapane tato e jeedido pikini geejo way ujinaji no gasa temede joy chapane jeedido jeedido tambakunda ujinaji nayo temede tato chapane tato e jeetato fatika ujinaji jene temede joy chapane tato jene kolda ujinaji joy temene chapane joy chapane jeedido e njoyo refuse ujinaji jeedido temede jeetato sappo go ches nogase go ujinere temede chapane jeetato jeetato kafrin ujinaji tato temede chapane jeedido e njoyo luga ujinaji jeegom temede jeegom e sappo saint louis u sappo go ujinere temede njoyo e jeegom zigentor ujinaji sappo temede njoyo e chapane tato e tato bedo association des handicapés be ganda puddima gedder mabbe nyamde dum ko hanki ton to parcel aseni intesis o ndedon gedder nyamde non be ndewino dum tegrige ta ko don ngaka be terde tegre be kolliti laamu ngol la budda wada be recruter en der fonction pigu walla en nokkudde ganata tegre en waawi yaadude e golle mabbe no hanirta aniyan be kolliti ko chapande jetato en jena be don ngaka be terde jotaw jogi be diplome ji mun woni ngana hon mada be kolliti o gouvernement kam dofta tegre ki sarbi digu ne kadi jeftane wadani respecté on be don ngaka be terde ha joni e courrier ko yalti ganda wodo be wadbe grève ha njoyo kambe kolliti puddima grève o en taw ga ala do haadi on goore mabbe kam kolliti on no kali ko température rigi hande on nawam hôpital dalal jamma
ono assemblée nationale wadi examiner dum ko hande projet de loi 9/2022 motaw ko waylude numéro loi numéro 6133 mono sapo joy lewru jeyral ujina temen jene japan jeegom ego fatude e ngon catégorie générale ligotobe leydi ndiyenne dum non pour defé wadara défendre ngodon projet o jagor mabbe kafinangal afon golle ngendi e renouveau du service public ono Mariam Sara o holliti andeno waylo o ganda hol mada bo bangal do projet d'intégrité e kadi dirtugol holo beden agencement fonction public tigrigi taw en wana en do ngonka mojjetegi taw kadi en adda ngartam tigrigi jarama Ousmane Sall Ousmane Sonko e wondibe mudum ko coalition de position mo yewi askan wi be pelité dirtinde tigrigi nyalawma hande o ono manifestation bonno wadde alarba hande no gas jene lewru juin ha saha goddo o don marto ngono sabi o dirtina tigrigi o do nyalawma ha nyalawma goddo be ko hali aida mocho goto e responsable mo yewi askan wi ono o pre ko sabi o do coalition principal opposition mo nganda hande volete taw ko mo jodi Sara Ousmane Sonko Khalifa Sall e Deche Fall o do député o wadi évoquer nono basa e yeso jangiam kobe dum ko alarba hande tonto Dakar sa hande wadi médiation wonde halde mabbe tigi woni hilfabe dine be e heblanade kadi hono julde taskinde kadi e examen du fin scolaire nganda hore madda en woni nganda dum sabi be dirtini e sep mabbe ha saha goddo on odo activiste gi Mariusa Nyamo ganduda projet makko on de projet sa ando o tumatigrigi wadde e rango hono o dardelengel yadane yamiro tonto zigo soro dum ko o talada anke dum wadi non o wada mo sokam fodde on mois o taw ko sirsi to wata so wati on atay dum burdu ko wadi constater APS dido be on ganda hor mado wonduno tigri hono Cheikh Sourat Sagna e Amadou Tombocho kam boy be mbadi e ko pe ko hira ko komno gi Mariusa dañi ni heddibe be non fodde chapan tato en nayo on ganda hor mado kam bellitama ha laabi cer giri Mariusa Nyabe ko wulisi o wada fadama kadi amande fodde ujna sapo sefa odon projet mona udiri hedde waktuji sapo kadi wadi ko e der grande salle mo audience mo cour d'appel mo Ziguinchor kadi muti wadde pre ko grand to woni tribunal mo grande essence mo Ziguinchor ajo ne keto donc Kaskas FM 95.9 jagn men yanje e pular onno fodde chapan tato nganda hor madda be on tigi wonno be trafic ko taw ko nanga e hirande hikande taw nangi be ko subdivision mo douane mo fatiga dum non ko nganda be nanga mo tigi be jogi 120 indien kewdo woni drogal didon e ledde de hadde dewani lawur dum ko talata ande hono chef mo subdivision hono colonel Ndey Fatou Ndiay hali di be don trafic ko lidi kam fo be nanga be dama defre au parquet ka de nganda hor madda woni mabbe nana padi hande nyaworo e mo ko hali madam Ndiay o haldum non sa hande jokku dire jandiyan no ko bi tigi sa hande be ciumarade di de fodde o tati special jetati temere jeta capande jenay e jeegom tonno ha bellima sare o bellima tonnuji nay mo taw ko chambre en jere wondude e ledde de ndewan lawol kany e gede nyaametere taw koko wadi e perime tagal hande do yolar wadi tigri tonto ilmo kafuntine sapo nayo ko neddo kawri e ladjal o taw ko laala mabbe tigi yuwi kadi ha jefti e jeyngol hore je leydi Macky Sall non yalti e dejjere mudum wur yettinde do wuji mudum e dunaji leydi ndi ke fade e didom besngude non ko wadi e ko wadi publier et une banque kanko Macky Sall o woni o leti digi sunare makko tigri e o don dram o leti kadi ko mu o wi bon j'exprime ma douleur o leti tigri on sunaram tigri sa hande yuwi kado lana kadi o tonto kamfontin e kadi yo layru wandu ton be do sukabe tonto lak rose o mo yettina do wuji makko tigri burdi tide on di be do no besngude bas be pitalu muyen ko hali nganda Macky Sall e compte makko twitter dido waktuji nogas na garoje beyongo wala asmano tigri e wonande bangge leydi ndi kuma won nganda hormade hew duule tanki kadi bangge worgo don kadi sare rek ma wad toboji hayso hewani kadi wali ana asim onongule ke non kadi ma wad nganda hormade hew won ko hewi e leydi indien ha tanki bangge hir bangge funnange don nganduna no temperature mayte chapatere jarel ha chapat nay e tati degre jiro de koloni ma semorti wonande wartangu lendi se ko kenel de umoto ko bangge rew faade hirnange e hir bangge worgo faade hirnange taw hewan dolno o fewi bangal to dije kadde de ne ko liti kadi ma won gonka mojo tigi digi e dije men kadde ko hali anasim e bultemu nyaloma hande o jonjon kaburu meden tagal leedi
kabruji tiagalle kabru tiagalle de waktu jino gasi ko pali hojma sappo jaten ko to dawla mauritani so tawi musa sambo jalon hebi halon en joljal jolde hande dawla mauritani notigi bandirabe musibe teddibe yetti an ko be radio kaskas no gonde wadde kala e sa ko yillade ngendi gi badani ngendi di andi no jindi ko 6e to wadani 4e 6e to atene cierno musa non cier musa wada ka drete haldi do radio kaskas ka tayir mo ngendi kala hando andi kon hando no kebla don jindi ne mere chamti kon no di nyote kala wala hande kelnere nan dir hakkune atileji e yimbe e fawada hankadi jindi ne way wad ko nyosim sa hande ko chapande tan alhamdulillah musa samu jala salmina jura ma gantam en chalmini kadi hedrobe fof en chalmini kadi radio kaskas en chalmini kam ko fe ma sha Allah alhamdulillah nyoto ngol kam wala sajeni alhamdulillah musa ni fe hedrobe mo kutri adi tan bi tan findi min set me nyoto ngol kam musa ni fof alhamdulillah rabbi an kat kilene be ma sha Allah en ngara ko sa andi ko liggoda kala fayi no programme ha ma wono way ko mi nyaabo to tan kutri ne be yaafu tako kutri adi no way ni ara kat tasking fight ya ngarta wota no way dum nin ni dum tan hamni set ne kam alhamdulillah yeteral ko re ko sido e masngaaji ra way sifnaade dido masngaaji goten kala hol ko nafar kadi namna gongangal hande hol ko buri wiade nyode mer ko cemci wodgo wala cemci raw taw non har ala hen e do fof ko mashallah joni wi nyodi worbe ni nyota rewbe ni nyota wayan wano de den ko rewbe tan budno wal nyode worbe kam nyorna tirana en joni kam nyori musira non ko e oro masengom timda do en oro wi to pickers eu dede mako kan pickers ido nyora simple o nyora ko simple o kadi nyora ko simple o kadi nyora ko simple ko tan fu pickers bi re e wodo machine woni surplace o woni bado finition ngaji nyora ngo wodo finition ngaji o tono bondiroyno o woni bi mo bi mber 217 o dum woni nyoti tede nyoti wodi machine burdu mawnudo e o woni nyoti nyoti warbe o wala nyoti rewbe mire 217 ko kanyum nyoti to e o sunu beni non be ko en bayno ko apprendre ko jangal ko o woni adjoint o woni amar oko awu oko abdullahi wondo o mere won fodda apprenti papa o gana ngam gandu yi wadde sa tati hay sa yalti kambe mbay nyoti e hay so mi yalti so tay woni ne mebbi nando en so tajina men mbay nyoti woni no don kam en mbay wu fuf en mbay tajina mbay nyoti so mi ala do ko fanyum don to do hol jangi do meccangal kadi hol suka beran mo egginda ngallo meccal ha wawi hande nan atelier mu ele gollo mashallah alhamdulillah rabbil alamin so tay tan bar fuddo ron mbare fuddo ton ko ndiyam ro woni haa golle gurna ko ngam mbajju da apprenti nan ton wesile dama nan ton joodi to bangi men fu ro kan mbajju ron apprenti nan to kahe dro mbajju ron apprenti nan ton e mbajju ki kare apprenti nan côté beeli na bi gayen wiye abdul ko fami ñokan na be ko mu jeex en wiye abdul nan ton won jugi atri mbajju do kan debbo nan do kan uddu atri mu wiye faat mashallah kañu kare ko tinni nan jugi atri en wadi wobbe kadi goore en ke mashallah sali min min jangumi do en kadi jangidumi do ko bawdina bi adam mum on adi jangini do men mi sagal mum kam wondunde woni ndewoni kon ko buren eedo kam ko mecca ko wiite ko tan a gasnara ko yiddu ko foko an yahan jukitira hakilma a gasta an yahan jukitira hakilma nyotol ndengol e nyotol jorgol hol ko buren wiirde kan hol erango batta e ngendidi do wonno woni yimbe en jogo wute taw ngala ko nyotir woni en kadi en jogo kar ko nyotir taw ngala ni ko goddum do hol erango kuccita en kadi hol erango kuccita e ngendidi kal badara kas ngonda ka direct nyotol ndene nyotol joni difference mum ni wayno ko ati nyotol ndem buri sattuti kadi buri wonde nyotol buri wonde qualité mais joni nyotol qualité ala han gorko mondo aduno yeer han gor aduno ko technologie ko avancé joni yime ndiaro ko ko no aduno yaani no tan jaata mais nyoto odo sa kam joni wona keni tiidi hedrono ko nouveau génération tan wadi won modelaji ngandira tan ndem nyotetno wala hasen nyotetno odo sa joni buri weebirde yimbe be ndem kam modelaji chatti kadi ko don nyotol jogi hakki mu tigiriki no par rapport wala sa joni e kanta non jogi be nyoti eden jidi nyode eden donki no nyotirni wadan ko fannuci parce que min kam no yam do mi ala ngalon bangal kam min kam gardo en ko so tay bandira ha so tay wona bandira en jaki are yam don en wawi wadde hen jungam ko bawi mi wadde hen ko non tigi ko jillo radio kaskas jillo do e cafe 6e to atelier cierno musa musa samba jallo radio kaskas do e noxa
caggal leydi ha joni ton to dawla Mauritanie hono bu jagol mabbe kafe nangal koppareje dartini hono signature odo comptable mo centre hospitalier mère et enfant mo noxota sidi wul mbarek do ganduda sa hande mbadi contrôle tan bangal to koppareje be tay tigidigi o mo ngakira koppareje kewde hono contrôle va des holiti fadde temede nay e chapande jeedi di million am uguya boy do sa jeve jetti ma sara faccere milliard dum woni ko majjirati ko hali nandidi meden mola al akhbar e dismo mo numérique mo alal ba hande do la mali gouvernement mali o wadi presenté talata nyano gas jetati lewru juin e bor mudum bangal to heblanade hono woteji calendrier électoral on nambe collège ko hali jagol gol mabbe kafe dangal administration territoriale e jogire kongol gouvernement on hono colonel abdoulaye amayga o leti nono o erima hono landaji e de tigiri woni parti politique et société civile ne kadi on holi to meden ko hono ko be nangi tigirigi bangal di non woteji garoji dum non ko woni hu ne ganda hono waylo waylo bangal te institution aji den hono nyaloma bangal to presidential be kolite wadala ko fevrier hirar unyadi no gase nay dum gam wona betere sab dum be kolite ko adre be kolite no ma mbado prolongation wonande la transition don dubi didi zone mo halewu marsidan unyadi no gase nay ade dum non be kolite lewru marsidan unyadi no gase tet ma wado referendum pour waylude yumba nyawoje ko ngana holma do gomu topiti do ngana holma pour windude non o don yumba nyawoje ngana fori genul golle mudum ko do e lewru novembre angola djubi o ko hali o nedo jaynde portugais wo reference mo espresso o do menar wonde horejo leydi angola José Eduardo dos Santos o jaro djubi chapande jenay jedi de jenay hande o woni koy safara tigri wal woni hakuna ngurdam e mayde sabdo mon wada espresso taw koy safara musdo no fewi no fewi no gila ma on joni balde e bandum dum ko taw ko centre medical mo tek non to Barcelone en Espagne ono centre afrique ton ono wudo wanda janne ko bangere rewo funnange leedi den hanka be wellita matigi itama tigi rigi nyande alet no gas jegom le rouge taw hebi dum ko sembe kisal mo e kanyum wallondirde e o sembe kisal mo loni mo sous préfecture mo vakaga ko ganda samino ma on joni jonte didi taw koy o yani koy milicien o do coalition mo patriote darni be pawangal to waylo waylo tagal balde bandul wadi transaction taw ko an sembe kisal mo Nations Unies e soldate be mo MINUSCA e wallondirde sembe kisal mo Centre Afrique kambe tigi be ko golliri mbadi asso nyande asso be njane mabbe nyande alerte na subaka law ngana hol madda pour wallondirde e wono helicopter jidi pour yaltinde tigri be do rebel intégrégi taw nangunobe do don nokuji gila sapo e jedi de lewru juin jonjoni kabru meden choftal balli jarama mika kabu men choftal balli njabi den ko adama kebe adama jamhiri jamhiri ma ko kebla nen banga kabra kabru di meden choftal balli jarama kabru choftal balli puderten ko odo gardi do woni vice president comité national olympique bité de Ibrahima Wade hanki o bami kongol hanki o yi ko yettude laamu senegal comme heblanade e jeux olympique de la jeunesse dakar 2026 haali dum o yidde tigi tentinde e laamu leydi Senegal gede programme modo mo hocci ngam tigi e pewdurgol war stade mo Leopold Sédar Senghor kadi pewdurgol mahgul stade Eli Emmanuel Fall mo Louga kadi e wondude stade Al Université Idiata mo Ziguinchor kadi e stade Lamine Keye mo Kaolack dum tigi ko ko wawde heblanade woni Ziozi zo olympique de la jeunesse mo 2000 hitane ugnadi e nogas e jegom to hebur wadde ko to do e leydi Senegal sen di to gini odo ministre sport de la jeunesse et sport mo leydi gini Lassana Bia Diallo ko ngudi o tintini e su leydi gini ngam tigi heblanade wondi e preparation woni kan 2025 coupe d'Afrique 2025 oui ma leydi gine ma bamto kadi ma statutuji mahe kadi ma ligiyaji kewdi kadi e nani hen dum tigi e programme goto wande wawde wadde e organiser kan 2025 taw haldum ko odo ministre sport mo leydi gine Lassana Bia Diallo sin jihitoto France wardaf e staff mudum hande be kibi
en jillu Aliou Cissé mbay yidi Aliou Cissé watti ko wanno sabu rawane kadi o wadin dum tagal tikino Oumar Daf wonno e club mudum soso sikka kadi o watti dum tagal tigi ndo Oumar Daf kadi woni e club mu kesso woni Zigon wadde watti dum hande ngam tigi ngam tigi timmindi e gondigal odo biteedo Aliou Cissé hakkunde mum e merno do wonde e coéquipier mudum équipe nationale woni Oumar Daf sinji toto Chelsea odo gardien Edouard gardien Sénégal biteedo Edouard Mendy hande di waynindire odo biteedo Petr Cech ngandi Petr Cech tagal odo ciotugol club Chelsea milliardaire taw soti dum ko milliardaire américain biteedo Todd Boehly o subaki wala o subtaki odo biteede Petr Cech ngandi ardade dum wande o conseil technique en ngandi odo Petr Cech mo din wande gardien mo club Chelsea sanga 2004 ha fay 2015 kadi odo Petr Cech kanyum ene jia tigi ha e odo Edouard Mendy wawde mun arde e to alors mun arde e Chelsea taw o umiridu mako koy stade mo René ko konguti jiawali sabab tigi ha odo Edouard Mendy wawi arde e Chelsea sang hitane 2020 ruti tidingal mangal faade odo Petr Cech di kam di e rezo taw koy message mako mo windi e rezo sosio gasi dama ko don ko kulunden jarama adama kebe bangal to kabul mere choftal balli nyabante jongoro gamen sakati woni robindo jaydi ono jande me ko buri heewde hen buri arti koy kadu gollo hono ngaddo dental mo coalition yewi askan wi o e o taw ko ardi be ande bangal to administration tigi e mbadi dum ono l'observateur kam de yaltini tigi digi hono o kadu gollo hono prefet mo Dakar hadde ngana wala madara rassemblement mo yewi askan wi pondo wadde alarba hande so yi abo tuju sapoy e joy yoni tonte place de la nation hono ardi be bangal to administration mo ko liti non ko hangandata ni ko wono monasuji tawne musiti ko hono be don e bonnude hono goddo gede ngendi walla kadi hono wona won yimbe bonbulian ko be tigidigi nadde enen bada ko fewani kadi wadde monas mo l'ordre public dum woni wada noto fe hono Khalifa Sall e Ousmane Sonko kar gol gol hono wadon sepo tigidigi mo wadde protecte ko hali ngana jayende nen hono coalition yewi askene e rimade militaire mudum tigidigi de goytoto taw ko e do labinde tigrigi hono sahande hada waldal goto el doggi mudum tigri wonande woteji me legislatif japantate go le rujuye Ousmane Sonko holiti en der observateur holiti commune mamin mbadu commune ji mbi ko golla me mamin continue golla men de fof hay ko ganda horma da appel mo mbadi alarba hande o yewi askan wide yari tiagal ko hali jayne quotidien beedi en ko ono dendal ngal dental pa taw ko pacifique ni nyande jetati le rouge e sepo mbanno taw ko riwta ma tegrigi ha wadi tatto kawri e lajal nyande sapo jeedidi ko kolite hande de serenake alarba hande ngodon sepo wadata ono prefeji kadi tegrigi ko hali jayne las ko beedi hen ono jenay departement jenay ko famdu fo prefeji kam chalima hokude opposition droitji mwen dum woni ko be jinno wadde hande ono vox populi ke mi wadde an exer ko mon talo gol hono ardi be bangal to administration be ko fo be badi bloka fo nga wadde control yewi askani Ousmane Sonko e wonde mudum tali mo ngande wadde para brave hono e wodo ndedon ngadon kad gol ko hali on ndedon ngadde don a jayinde ha jonne ko holliri hono se poji de mbara pour wadde processer mo yewi askan wi non to on ngana fro wadde alarba hande Dakar Kaoulak Bambe Kaoulak ka bour ties sigensor e wonande won nokuji tegege ko hada hande yewi a wonde mo nande ko nyibere ko hali walfo ko tije hollide fatude e ngodjo kam be ngadan ko non se poji mabbe tegege fo no de hande ono ko be koliti wodata Khalifa Sall Ousmane Sonko de hande be e bena yesa jayni yankobe dum woni koliti hande o dum woni risque ngona o fuddo wonde tigrigi hande e der on nokuji idi en be taji di mo opposition koliti ko ko badal sepo so tawi o tinde kibi yamirelo wala so kebani tigrigi ko hali walfo quotidien jayinde men le témoin quotidien kanyum de article tigrigi dum wadi fartane wonde woni koliti ko
pour wal tigi bangal to quartz ko ka mo opposition filiti tigi wadde sursar on o mak sepo mudum alarba hande dum non kad gol on ngal don dental tigi fade opposition ko odi program e prote grotesque taw ko wana e do nyaawor tigi source a kanyum de holir tigi disposition securite aftama tigi wana police et gendarmerie tigi e won nok wadde kadre won lede tigi de ngal nabburi musde dakar pour hadde en opposition to wadde sepo mudum tribune artiga da horma da koy crise après to la ron mo golede hande on heddi ha joni so tawi Macky Sall on joni e joge gonka a mojote go wada wadde a journée rewtude hono di don worteji pete ngana jepta fuditade kadi en diga dum ko pour nyifdengol don jeygol on won be don be belta kitigi on alimenter on ko hali jaynde tribune ko non be ko li ha joni o don di do ko wadi menace wonda ko hali ne hilfabe hewbe on di reto pour nyagade ko wayno societe civile nit yi do wote yondirtine yewi on de wadi pedal 12 nana yara sesa opposition nana wadi pedal mudum sesa o president kan ne foti yarude tiagallo pour ngana ma do ada article de djal tigri ko hali tribune ha joni e rima Macky Sall ko de ramo wano do yano do la France holide teji men di yonati ko madata nyalaw mo biya do ha joni don kadi pour wawde dirtinde kala di don woteji ha kal nyaaga gade nyaagol nana jokki ha joni pour waylude ko gonka ko hali jayne men critique ha fatude e dental ko halno yewi askan wi dum non wadama degi degi yari tagolo bangal ko obeyda en tigi be don lidru mo yewi askati kolliti hande ko kolliti ko intérêt leydi ni tan an jidi ko jaynde lempo kanyme e eko kanyme ngarte tigi ko mermo gejiwal mo Ahmed Aidara ko ngonda chokala do fodde lewru taw ko sursi jeyde sepponga yayo ngo yamiraka oli don kan gonon ko balnor otage taw ko police tigi wadi mo otage saha nde wadi mo reprimer kadi mepri ko bangal to droitji makko pour e ko puli e dowlude wala ko puli artude fatude en citoyen tigi ko hali Aidara vere journal article num ko ngana e rango ko taw ko jikal digal article digi wala lancer hono be don dari be bangal to o humpite woni jaydeji di en e politisaji ndogodo ko tege hakilan tagal modjal e taw ko fatude ke crise politique mo gonda hande o enne dum non ko hali jaydeji e kewudi hono on to tim be rima hono politikaji di tigi digi ngi ngartinta dejal tigi digi ko hali de don a jaynde jaynde men gendi lo soleil kany no wari considérer hono do service de taw ndi di jabbo degre be don be cellal der hopitaluji taw ko kanyala tigi hono talon achele woni system mo santé mo Sénégal chapande jenay e jegom do temeter hopital di fof hen chapande jegom e go do temeter e centre de santé di be ko li service d'accueil di en e wane urgence di ko ndam wonani e normal di taw ko jadude jamanu ko hali jayne neno ko li tene ko hali directrice générale mo établissement de santé mo jagor gal ka finangal cellal enquête kanyum article ko dossier mo ngando be do dan yankobe dewan lawol artude e der leydi e meden o golliti woni wonde e musna tigrigi e cadele mawde ko kadi ko nimsaaji o do debbaaji holliti o wi mi ngatagi mi artude ko horo mayde taw ko mi wonde dahaado tigrigi ton to Maroc ko haali e der jaynde wadon o do Senegal naajo gomido ton to dowla Maroc wala leydele arabebe dum woni ko tongi jaynde men nan ala ko disona asifti don ngardinde kabruuji di enne waqto je nogas go pay hojmay nogas je didi wal ngardini kabri on jagol kan ka finanga chalol holite alarba sa poy jego me hasbe rababe o do mbros hen tatu ngummi ko tiagal la leedi dum ko der ujenere teme tata chapane joy en jetal wada be losko Ousmane Sonko e wondi be mudum de mo coalition yewi asgan wi o do mo coalition mo opposition be ndirteni on dal dalil mabbe ha nyalaw mo goddo tigri on sepp mo ponno wadde alarba hande nogas je ne le rouge to kabri men tiagal leedi en jeyte dowla hamuritani dowla mali ngo awlal angola e centrafrica jaram Moussa Samba Diallo jaram adama kebe bangato kabuji meden a choftal balli hebli jande facir dum ko demba jento karala galdu ko Mika Sall harndire harabose boy tangaren abije communiquer jetti do e gallew